الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين بندرابي جلبي تدبي مجبي يدبي المصطفى صلى الله عليه وسلم en garte darsu men yewtere korka wama adaraka ma yewtere korka yewtanto on ko Ousmane Jammalik Ba wana Diallo wana ka hande no fodi Samba Diallo hande ko jeedide walla ko joyi an suboro nyalawma fo ustide ngurdam ma fetti ko barke ma ustima baraji ma ustima sabu kala nyene pinden nyene hen won maydo won jibinaado gila neddo jibina mayde nan tera dum maydo nan bettar dum won paranen mo ganduda ko bettowo alli wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah thumma tuwaffa kullu nafsin ma kasabat wa hum la yuzlamun tawen ton gede de way kon kondani mbuudo a wadan tu fa tawra ton allo yen je ko gardinden ya ayyuhalladhina amanu taqullah wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullah inna allaha khabirun bima ta'malun la ilaha illa allah muhammadur rasulullah Allah ne andi ko gonden e domum ko bandirabe sehilabe malaikaji bindi kiraman katibin dum non kersen Allah kulen Allah sabo andalen bandirabe sehilabe ha joni koy qissa Ibrahim gido Allah koy qissa makko gonden Allah yamiri en yen nyamtimmo o yaqul sadaqallah qul sadaqallah fattabi'u millata Ibrahim hanifa wa ma kana minal mushrikin وانا مشركين ويدي الله يدي ابراهيم عليه السلام اينام سن تشفتري هانكي ان كالينو ديبا ولا لانغاج ولا جالوغ حكون ابراهيم اي جنادum ابراهيم كو جيدو الله جنادو مكو وانا جيدو الله ينو حالدي جنادو بندرابي سين يتندو درسو نيوان دن جنابه نيوان دن سهيلابه نيوان دن هودي e miñiraabe e muuniraabe newaare do wada fo yodar do itta fo sofat bandiraabe sehilaabe eynam يا أبتي إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهدك صراطا سويا لا إله إلا الله محمد رسول ويعني كويدول وإيه بابا مدني غندل أنا نمي جنگ أنا ودي مجنگويد أنا يجيت أسود نمي دفتي codan akam alluwal dattimami joni non Allah rokkimi gandal ngal rokkanima e baba hedo ko kalarmi ko bimi ko Allah wi bimi ko nelado wi gido Allah Ibrahim Khalil Rahman ko ni o noddiri jindaado makko bandirabe se o yan dum ko bida dum ko dalal on ko majjube dum wana langage al Mustafa sallallahu alaihi wasallam يا أبت لا تعبد الشيطان إن الشيطان كان للرحمن عصيا إيه بابا hoto rew shaytan ko gaño Allah an jiddo Allah fo ko gido ma an jiddo Allah fo gaño Allah fo ko gaño ma ko non foti waade bandirabe sehirabe aynam ya abati inni akhafu an yamassaka adhabun min arrahman fatakuna lishaytani waliya e baba min de miida bedo hulan ma lefte Allah tesa rewan arrahman tew dido ay fu ari ko inde arrahman jurmoro e baba rew jurmorodo rokki kam gandal reno non hade mettere jurmorodo o arabe bi reno mettere teddude mettere moƴƴo walla muñowo walla teddudo so tikkanima yibe fo tikkanma I an ko odo mbiara odo cerno mawdu odo gorko moƴƴo odo gorko teddude an gel cukide an mo jibinma I an kam ka mandildo walla o gorko no way moƴƴu ni tan nderda tan nelma caloda walla wiima ƴettoɗa piya ɓiyum o ko ɓi moƴƴo yew yimɓe fof mbiyata piima sa gorko kormaɗo ceerno kormaɗo sa wi ɗum addu fof mettina hay leɗɗe mettina sa waɗi Allah noon sa haɓima Allah noon sa haɓima arrahman noon
mo ganda kanyum takma kanyum nyammituma kanyum yarnarma ay yimbe fo nonki docteur e fof ajaza tabibu fadawini donc docteur be donki joni sona arrahman yimbe fof julbe heferbe be o god o monseigneur o dieu o yalla o allahu ella yimbe fof nan nodda allah arrahman ala al-istawa yimbe donki docteur be donki de la ilaha illa allah o don forani toñede forani wofede woni jomira subhanahu wa ta'ala kede ko ibrahima wi mo hala allah makko mo doddata mo doddata lawol mo wi yende o alladhi khalaqani fa huwa yahdin on tabbi o wadi min lawol sirat mustaqim walladhi huwa yut'imuni wa yasqin on nyaminomi o yarnami adam watndi tagede bandirabe enen battini tagede allah tagi maaji o tagi baali o tagi gelodi o tagi kosam o tagi njumri dum no fo taga caggal dum neddo taga allah wi mo nyam yar wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imun inna allaha huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin dido beedi dido pudi dido gawri dedo nyebbe dam do kosam dido baali dum no baddoda dum no bada asas dum no bada photo dum no bada pade dum no bada wutti dum no fok an taga ko sabma en serbo ma an non tagirda ranko allah ngoppa ko tagirda ko paya e ko taga sabu mako ko dum hawni badi adam hawni allah tagi addu fu ma ya no sen ko seeda woni ko harmi ko heddi fo ya nemo rewbo jettunayo aha ngumin haal dum baali jettu gelodi jettu nyiri jettu paabi hor nyam mbarodi hor nyam nyaako hor jakko ko jibinta bo jettu gawri ndi jettu an gawri biya jettaaji gona nyamde nyaay ko yidde ndo ko hawni nyaay ko mbabba jeyi ibnul qayyim wi aduna ko jiba fo ndir dum ko dawali an joni podda dabbude ko allah dokkudum dum do fof sa dañi allah a dañi hunde fof sa wasi allah a wasi hunde fof bandirabe sehila ngare pamen do wa idha maridtu fa huwa yashfin so mi nyawi hol calbi non so jew ibrahim e needi mo yani allah sa nyawni kam o so mi nyawi hol celli non hol gaddo cellal wallahi yimbe fo gandi hankadi dairaji uddama galleji uddama baaluji uddama biroji uddama trainji uddama aviaji uddama dabal gorlo uddiri damal allah ngare bien ya allah ya rahman ya rahim wa idha maridtu fa huwa yashfin so mi nyawi kanko sellitande walladhi yumituni thumma yuhyin kanko jogi ngurdamam kanko jogi maydam odon foti hulede bandirabe sehilabe aynam والذي أطمع أن يغفر لي خطيئتي يوم الدين إبراهيم on Allah mo rewaro woni mo damini ene yafo bakkar makko ido boddi bandirabe yumma wawa yafade bakkar jinnaado gorko wawa yafade bakkar debbo wawa yafade bakkar ceerno wawa yafade bakkar almudo wawa yafade bakkar annabi yafarakum bakar makko allah yafaro bakar en gona chrétien bada bone ma jaha 31 bada novel après jaha église beda si ndokera hunde jarabe de bon xala repenti xalat ayafa dum ala dide tubgol koy ben ngare tubonid allah e nam wa tubu ila allah jami'an ayyuhal mu'minuna la'allakum tuflihun ngare tubanen allah koy korko gonnen mbale eden male bandirabe sehilabe aynam a ilahumma allah mal allah defre tawana odo allah ko goto a ilahumma allah bal hum qaumun ya'dilun amma yujibul mudtarra idha da'ah ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض أإله مع الله قليلا ما تذكرون لا إله إلا الله سيدا en pamani en pesaki sen gandun en dogata ngoppet Allah payento neddo bandirabe sehilabe payento gagneje payento pibi payento talki on goddo nder geeci hendu wutti bempeji gari hol kakkiromo on gonno e hôpital docteur be donki hol kakkiromo on ngarwudo ronki jibinde hol kakkirowo o do goddo e leso o do danido artani o do jiddo biddo o do jiddo debbo o do jiddo lekki o do jiddo kalis o do jiddo dande o do jiddo yafede hol dandowo a ilahum ma allah do ko allah goto qalilan ma tadhakkaru inam gare nodden allah arrahman arrahim mo ibrahim bamum hoto wof o bandirabe sehilabe inam
jonno ceerno Ousmane ɗum ɗo kam ene jari hadde Ibrahima ko noddi ko haali ko fof ɗum ɗo mbaɗa jari haɓede ɗum waɗi bammakko ndesan holko jaabimo ceerno Ousmane holko bammakko jaabimo aragibun anta an alihati ya Ibrahim la in lam tantahi la arjumannaka wahjurni maliya Ibrahim Allah ji ɗiɗo sanameji ne ngoodi woni hen ko jawdi woni hen ko liggey woni hen ko galle woni hen ko position woni hen ko yidde mantede woni hen ko yidde ƴettede woni hen ko yidde hormede ɗum ɗo fof ko sanameji ɗi goni koye ɓerne ɗi goni koye kalis ɗi goni koye banqueji sabu banque ma kalis a taƴi enɗam ko Allah oɗo ndewɗa sa jawdi ma waɗima tajje enɗam ko jawdi ndewɗa galle ma joom suudu ma kala ko waɗma wofde Allah ko ɗum ndewɗa bandiraɓe sehilaɓe aha mbaɗɗa ha mbarɗa hoore sabu yidde aduna wala hawla wala quwwata illa billah Ibrahima bamma ko wimo Ibrahima a yiɗa Allah jam ɗiɗo tagirmi junggam mbeɗa rewa ɗum aɗa wara ɗum saranaki min piiruma konngol min piiruma junngo wah jurni Ibrahima mi taƴima mi oppima a rewani Allah mo taganmi hoorema la ilaha illallah bamay ma yaltu galle hay debbo min dokkuma min kepti hol sababu en jiiɗa ɗariga ko min nani ɗum bandiraɓe sehilaɓe nam i an a rewani ɗariga men ɓiyam debbe mo hepti la ilaha illallah i an de ñere fo aɗa yimen hefen a woddani mum aɗa yimen jaro sangar aɗa yi sukaɓe nama dorot aɗa yi balne waɗe aɗa yi barne waɗe a rokki ɓiye mo juulata oɗo juulo wi ene wurtina sunna nelaɗo kaɓiɗa ɗum saabu omo wurtina sunna nelaɗo yo Allah hokken peewal gurdam e mayde bandiraɓe sehilaɓe eynam Ibrahima holko wi jinnaɗo makko ceerno Ousmane salamun aleyk e baba kisal woni ma mi wiyatama ko musma mi wiyatama ko a yiɗa mami nelde noon mi nelduma kalis mi sodama wutte mi hokkuma ration mi nawma makka kala ko jiɗɗa man waɗa kono noon sunnatal Mustafa mi oppata ɗum so nangue fawama ɗo lewru fawama ka mi oppata sunnatal Mustafa sallallahu alayhi wa sallam Ibrahima bammakko o jinnaɗo makko sa astaghfiru laka rabbi innahu kana bi hafiya mami ñaako Allah yo yaafe noon rabbi اغفر لي ولوالدي ربي اغفر لي ولوالدي ولمن دخل بيتي مؤمنا وللمؤمنين والمؤمنات دوات كل تجدا دوات هورما دوات جنار ما دوات كلا من جوغاندا حكي mo ñohda o mo ngobda o ñamda kalis makko biñja bi dum do foko bakkatuji kanko kay wiyama yo Allah yaafomi noon deb makko cuutinoɗo nde arti nde noon limbelo ari après jeewo arti jeewo o joni o yarato mumni o yarato abatan to o yarata farmar bato kan han ɓe jaljalɓe ɓen kay tataɓe heddiɓe kan o e jalle kaka o yarata ɗon hi o waɗi bone kanko de ko ceerno te omo noora kono noon kanko o fondani hakkude rewɓe ɗum ɗo fof so ari dargue balaɓe makko sernaɓe de noon mbi kala mo fondani ara dargue balaɓe mo ɓuridir hi to hay tufam to yonta kado hay tufam wona kanko ni to o nawan toon grâce o nawan toon tamaroji ko horko o tawan toon gemha ɓen kay guuri ten koye Allah andi la ilaha illa Allah suur en ko kalɗa koko gonga kono a ñohimo enam sa ñohimo a ñaami tew makko enam ceerno Ousmane Ibrahima ko wi wa a'tazilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya hankadi baba mi oppi da'ira mon mi oppi groupe mon mi fayito al Mustafa mi fayito sunna mi fayito ko Allah yiɗi ko giɗo Allah o mo Allah yiɗi o eynam bayna lepp manda lepp limay wax lu may def li Yàlla wax ak yonent wax loolu laa def téere takko ko loolu laay def tey loolu laay def suba naam maa ngi leen di ñaanal nag yàlla ñu yàlla teg ci yoonu siraat ak mustaqim mooy yoonu yonent yépp waaw yàlla nee na ulaika alladina hadahumullah fa bi hudahu muqtadi allah wi al mustafa laawol annabaɓe ɓe fo yowol laawol ma eynam ndeysaan de ibrahima andi jinnaɗo makko gaña allah falamma tabayyana lahu annahu aduwwun lillah tabarra minhu ibrahima seki jinnaɗo won sabu jinnaɗo ko gaño allah o yimami yafnane allah noon mami ñagane allah yo yaafe ko toon paaɗen darsu paaɗo kaalen ibrahima holko ñagani jinnaɗo makko mbala neɗɗo ene wawi ñaganade kefere walla wawa ene wawi duwanade kefere walla wawa duwana ɗum ma surtout tawba ha ɗum ma qur'ana ha ɗum bandiraɓe sehilaɓe ila liqa فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد